الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد في كل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث، ولك الحمد على السمع والبصر. الحمد لله على كل حال، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله ومصطفاه من خلقه سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه الكرام، وارض الله تابعيهم بالهدى إلى يوم الدين. جعلنا الله من المهتدين. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي رمبي الحمد لله ete njetto remeden Allah kay kala en ni'maji di o ne minno e dow men gila e baabiraabe meden e neeniraabe meden ni'maji boyde ni'maji watindi di warde kanko wodani njettor eden yette Allah nde o wadi en nanobe eden njetto Allah subhanahu nde wadi en yiobe en jetti Allah kala alhali mbo wadi en meden mbo arzigini en eden be yo Allah julo hisnaido annabijo makko nelaado makko cubaado makko alayhi salatu wassalam. Yo Allah julo yimbe galle makko, yo Allah julo sahabaabe makko, yo Allah wela kala rewbe mabbe golleji mudi. Eden nyaagi joomiraado yo wadi en eben feewbe e fonda fese ko. Yo Allah wadi minas sabirin be onudde deftere makko de o wi baada a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. يا الله واتنبي يا رب العالمين ويهمنوا قنقين بالله ويهمنوا قنقين بالله مبالي نرأيك ويهتي منال إخلا قد مورن ويهتي منال كوكو دون موتير مغنن دا هارما إن سوق نتا وفادة ديو الله ko dum woni moteur mo waddato e dugude goofi al ko dum wonata ha joni moteur bo gandanda hore ma yahussuhu ila mardatillah ko ko wete munyal ko to tawi neddo o ala munyal o wawa nadde de julde de jetta e tamma ko maw yidu ngene heewi to tawi neddo wawa munje o hebaano ko wete munyal ko korka satta e makko ko non ne kar yaade hajjude satta e makko ittude zakka satta e makko bal satta e makko ni hay ko wete ishra bangi to gurdigo e satta yi wurdude debbo makko, satta yi wurdude bibbe makko, satta yi wurdude makko e tagore Allah de so munyal ala do wadi fofu heborto ko munyal ko dadirte ko munyal. Ya Allah wadi minas sabirin munyobe de wonno be do munyobe de gondi ko joomiraado tabaaraku wa ta'ala. Allah na wondi e munyobe hande eden ben bandiraabe julbe teddube nde do simore suratul baqara cagal ne jiden yamirore Allah subhanahu wa ta'ala yamirde nde do julde veyde e mayre e ko wete munyal ko cagal mo joomiraano haala ne ko wete waliyaabe Allah be gandanda hore maada mayina gila ko boyi so tawi ko adi nde be yamirte hujjide baytillahil haram walla ko mayde golwole de do wonbe fi mardatillah الذين استجيبوا لله استجابوا لله وللرسول نوتنا به الله نوتنا لاد الله بيرو الله نحالن فلسوجي مبه ويته به المؤمنون جومرادي ولا تقولوا وتنبي لمن يقتل بن ورى في سبيل الله الا والله اموات بمايبه اهان كاي كوبه مايبه بي مبيه به ماي كون حقيقه تن اودو ما ديدو مايده وناكم نو مايده ديتوني beedo ne jogi ko wete mazidi be jogi ko wete khususiyat ha Allah wattibe min al ahya e wurbe no gurdo ne morto no gurdo woyirta e sago mun ni yatanaamu o mo nemo kambe ne kare ko ni be mbay dun ko waranobe ka golwole hakkune julbe he frebe dun ko maynobe ka adi holdum ko rabbide hala ko joomiraado wi wata sikken ko be maye bayt ko be maye ko la wala Allah wala taqulu wata biyede liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun ka amwatikum be wana maybe no maydi monni bal ahya'un ben ko wurbe
عند ربهم احياء بوربه حياتا غورندام تانغاندا هورما كو جوميرالو اندي دام تو غورندام ولكن لا تشعرون انتنتا اون سواتا غورندام كو ووري كو ندي وونو حياتهم ليست حياتهم ليست كحياتكم غورندام مابي دام غورندام وانا غوتوم ko ngurnam dam gandam da horema dam jiida e dam do e dam taji dam do ngurnam dam do ngurna wete ko hayatu ko wete al barzakhiyya habe ngurdam fi ilmi llah yatana'amuna be ngone ala hawasili ko wete at-tayr biyama sonet mai e jihadi ha joni pitali mabbe wadade ko e der fulkuru cholli cholli ina wirda mabbe da diwda mabbe der al jannaji habe ngone o do neema chagal mu jomira do tabaaraku wa ta'ala rutti en chagal seeda bangeto difficulté wala jarabu yambo Allah wadno épreuve épreuve mo Allah weddino e jiyabe mudum bangeto huccibde e baytillahi alharam ba'da istiqbalihim ila baytil maqdis ko wete hitande e lebbi hitande e feccere Allah rutino halaka o wi sikki ala dun ko ma kewa Allah wino en sikkani ma wata en sikku ma taw Allah tagaren acireni taw jaribaki en ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين دون دون وانا تعالى بده يندي دي جريبا فكي دونكو هدف دونكو غايه من خلق الخلق خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا غايه اوكو الله جريبي ما يمبي بي او تاغي غورنا ما تاغي مايدي كو هاو جريبو يمبي هول بودو مو اندي غول لا بده ودا اختبار اورادو الله وبيتان يمبي نيتان دون جومرا تبارك وتعالى ويدو ولا نبل ونكم لا مفلام القسم وندي نون التوكيد كو تنجين ده حالكا وانا شكرتاني اجبي اجباني قد فامي فامان جربو يما ودا دون نونكو في الأوامري اجامرا جومرا تبارك وتعالى ونواهيه اكادمكو دي الله جربو تجيابي بي ايهم هولي مبه برطة وارد افتاد الله والله وارد سوس دي الله ايهم اشد على الرحمن عيتيا ولا نبل ونكم ما من جريب ان من جريب روم بشيء هون من الخوف يكلل سهاجك كله لبانيك والجوع هاج الله نجرب رو يمبه كو ويته باسل ونقصن بويتريد من الاموال جودال والانفس بالتالي يغاي مون مايا من جيا ون باتون والثمرات دينديج دونن انما اموالكم واولادكم فتنه جودال بيبه فوف كو فتنه الله نياو دوام استخلفكم ولمجن في الارض ليل لينظر ها وندار كيف تعملون هنا غوليرتون اون نكاد موجينات والله اون بونات دوندو اختبار سحاج الله نجري برو ييمبي هونديجي غودي هولدوم يوغا هوندي سيداي كول هولي دونكو بانيك هون مو جيدن هاندو ودو سحا ودو ادنا ييمبي هولي ري ماپوري ني ديدو نيابولي ساكيتيدي اندي دو ديلري ليدي الله وادير دونكو هاو اندي تو هيدي هاو اندي هو كانكوني كانغو جيابي اندا كوي مومبي غارتا فلسوجي ماببي دون الله وديرت دون ذلك يخفف الله به عباده يا عبادي تقول وفي دون دو غدونكو من الخوف يكلل والجوع كانغي هيغ الله نجرب رو يمب ونقصنا بويتريد من الثمرات اي من الاموال جوديله جوددي كو كوميرس وونو نتاوارنا ويني ولا كو جودي دريني نتاوارنا ويني جوغوغال بوستو بيبا wal anfusé pitali e dun non dido bangeto pitali ko nyabuli en wala ko wete andanda hora maydele kono ma Allah jeri bo yimbe be wasamarati dinde bimaana zahabu ko yagol ko wete dinde de reme tay mojjani fewani dun do sora jarabuye ndungu bimaana yahare ma ngisma wada dilina sabab wada ko wadate elidi rena fona dum ko kadi yonani rema gaina wada dum do fo ha gaina kadi wonani kadi dum kadi ndiyam kadi jippo fawto hen kadi ndiyam tippo kono den do hidande heba ko wona ah no surata yusuf wi noni ido dubi o keba dubi goddi on keba dum fo Allah wadde non ko jaribade yimbe de wa samarati dinde ngakirede dum wa bashir weltin as-sabirin munyobe be munyirobe jagrobe faade Allah won habsun nafsi ala al-makarihi walla ko wete e ha joni forsu de fitando daro wadde ko Allah yamiri ko dum do foko e munyal heboto yo Allah wadi en ha joni jiyabe munyor ya rabbul alamin nde wonno Allah weltini ben munyobe ko wete fil ba'sa'i wad-dharra
وبشر ويلتنا الصابرين من يوبع الذين نبين إذا أصابتهم صهبي دمع مصيبة مصيبة ما لا يتوقع من المصائب تلك جورتاك وفضناك إمراد إكلهلي ولا إمصيباج مصيبة مصيبة بندرا بجل بشد بيكوكو نقلو يدا كونو يدراني ويته مصيبة لن حيث نكو لم فمكفا نفي من الله رميتنا جودنا جم سود مورم عليه الصلاة والسلام لم فنفي falkon la do wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un debbo wi may jahaydun do ko musiba haydun do ko musiba ngonda da horama en haani wiide en godani allah faafden ko e allah ne la do wi hankay hay hunde hebata juldo e ko metti berda mako do haali do suna allah lumtina namako buri ko yihi ko ayde donc dun do wata famde den musibaaji di kala ko arina yidirani ko ya ruttu faade allah subhanahu wa tabaaraka wa ta'ala alladheena nabeen إذا أصابتهم سوء يتمامهم ميمد مصيبة مصيبة في أموالهم وفي أعراضهم وفي أولادهم كلنا وعند فنبيا إنا نمند لله من قدني الله وإنا نمند إليه فاد الله راجعون فمن دو تطابع ودي الله فرت لا تبلون في أموالكم وأولادكم جربة بيبة جودة بيتنا جودة ولا ما يدي بيبة يونانك ولا تسمعن ما أنن من الذين كفروا من الذين أشركوا من الذين كفروا من الذين أوتوا الكتاب نبدا هكنا بدفتر كان المشركين ما أنن مكويت أذان كثيرة هبرين كنون سوتاي أمني أمنشيما أن جبي هاجون كويت اللر لما بهاجون يطلعون تمبين تاون الله سبحانه وتبارك وتعالى فابو أن إجري مودن بيدو الله حال جبد مبه جزاؤهم عند ربهم بعدما قالوا بعدما رجعوا دبي دوتي بي ودي تفرغ وني بي بولدي بي كبيني بي تيميني كو دي تمام توكل على الله والثقه به وكلاده يننيده الله سبحانه وتعالى بي بي غوداني الله بي دولوري الله بي بيبي كو الله بي دوتو هولكو الله ويبي يخبر مولا جل وعلا جزاؤهم Allah na halon jubdiji mabbe o wi ulaika na ben ruttobe fiekuji Allah munirobe Allah ulaika na ben alaihim yo woni mudum de yata ga bangetobe yimbe balaga alaihim yo woni mabbe ko jumlatu du'aiyya ko dabbande be ko wete yurmende Allah ulaika na ben alaihim yo woni mabbe salawatun juldele mir rabbihim umrade jo mabbe wa rahmatun yurmende salatu من الله تبارك وتعالى وصناؤه على عبده بفير دي كده كويت الصلاة كويت ديكو رحمة رحمة وكدي أريه جولي نحل كواندا بمعنى كنت نوادني بها جون كويت الصلاوات جول دالي كويت سفتر قول الله نسفتر بي الله نأندس ببعث بي نغند دي الله من ربهم مراد جوم مبع ورحمة نيرمين دي ما ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي mursi fudere kam ka wonki mudum siftrama ko wonki makko jomirado wi yurmende Allah yo woni mabbe wa ulaika ben humul muhtadun ben woni fewbe be wadde ne nyaagi Allah wattene be do fewbe ya rabbal alamin ko wana be do ko be fewal neddo so ala e munyal neddo so ala e tauhid o rutta gede makko e Allah o fewani o hani namnare ko koyde hidayah fewdo kombo Allah fewni faade e ruttaade e Allah subhanahu wa tabaaraka wa ta'ala chagal ba'dal ajizi wa ba'dal hayra chagal de ronki e saa ngande o weemi foko yo rutto faade Allah subhanahu jalla wa ala mbo wiido wa ila Allahi ko faade Allah turja'ul umur gede de ruttete ko faade Allah subhanahu wa ta'ala la malja' wa la manja' minhu illa ilayhi kanko wete la hawla wa la quwwata illa billah fof boyna fewna ko faade Allah subhanahu wa tabaaraka wa ta'ala chagal mun jehne nyaawore koyde sharaa'i nyaawoje nyaawoje na wodi leede sha'iru bimaana bangi to dewe Allah julde ene korkan ko sha'iru jeete ene ton koyde kadi sha'iru godde ko wete ahkamu ma bainan nas dun kadi ko sha'iru wete sha'iru wadi ko gede didi sha'irul ibadat e ibad ko wete ibadat e sha'iru ko wete al ahkam dun do foko we nyimnugol koyde sharia jala no wiri ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب مجبي موني دبي الله ده كل الله
majabi jabde wada tanfizi ahkami llah ko kulol Allah subhanahu wa tabaraka wa taala bo hulani Allah rewata Allah haqiqatan o rewata Allah sana o rewni Allah o rewinkini Allah no nafige be wadatni haqiqatan bo hulani Allah watta appliquer ko wete jamiroje Allah do wadi jamiroje la sodari Allah wera ko fattaqullaha kulli Allah holdo fattaqullaha wa aslihu zata bainikum ayi hakune meden tande ko en hulwa Allah wadde fede wadde arrange kawren hakune meden jomiraado halenen do de do nyaawjo wi inna safa wal marwata e marwa jiya kumisha ilallahi dewirde Allah tu'azzamu Allah ala namuni le bihima e majje mururu bennugole dido nokkuji didi safa ko hayre marwa ko hayre ko felle didi miiden hande demgal meden pelle didi fello tokose fello leedu go seeda walla men men biyata ko kaaji didi dido nokkuji woni ko to haramto woni ko to baytillahil haram cagande wangida yaha safa yaha e marwa dun do eden nyimtina o do debbo annabiijo woni yummu ismaila ko do dogayno hakkuno do o dogayno ngabbata buri tawdo jaw so yayi kadi ha joni ibrahim o doga kadi o arta leega ko bingel ngel woni to leedi ga kadi e sere ndiyam ga kadi o arta biddo kadi o doga kadi o ngabbo kadi o ndara so yayi ibrahim o waddon laabi jeedidi dun wad lawdina yayi nyimtimmo joni non ko tan jahiliya ko sanamuuji be wanno edido nokkuji so be wangima sundu ha be gayne be yaha be wango kadi dinna sanamuuji yu'azzimunaha be mawnina sanamuuji di den l'islam ari Allah yamiri ko wetede do dewe Allah ko ina haju goddo wadi saftaniri be nangiti e yaade e safa e marwa ngam anje tashabuhan bil kufar be yibi yila nande de mushrikeen en wangotnobe dido nokkuji kambe tawhid mabbe yonibe so be wangi ma surundu be yahata ngaboyre dido nokkuji ha be goddito nandude be do Allah wi ala wana non ngande dun jiani ko e dewe Allah de onon jehe kambe be rewata ko sanamuuji onon dewa don ko Allah be jogi ko anniya bondo jogi don ko anniya modde jehe nyimtine dun non Allah wi do inna tabiti as-safa nde do hayre o do montagne wal marwa e o do nokku min sha'ilillah jaa ko e dewirde Allah allati yamurru biha alhajj ibtidaan sabu nyintinde aw tanfizan ha joni wadde appliquer bima umira ko yamira Allah wi ahankay faman hajjaka la hajjura albayta surundu ko wete hajju ko lughatan ko alqasd bimaana hajju ko alqasd ko fandi tade awi itamara wallahu yahi wadde umra ko wete umra ko dun dam biyata ko ziyara al'umra bimaana az-ziyara jura yade bimaana baytillahi al-haram bi niyyati an-niyade joga wadde ko wete ta'abbudu lillahi tabaraka wa ta'ala wana ziyara fo wete umra kono non odo ziyara do fo fanditaade suudu kaabon Allah wi kala mo fanditi al-hajj biɗen ko fanditi do al-bayt suudu ndu ngam hajjoyde awi tamara walla wadi itimar bimaana wadi ziyara fala junaha allawi dagima alayhi do makan ya tawaf bihi ma ndaw wangoto e majji badal azana tayyib do jomirado holli en kanko andi ko woni berde jiyabe makko ko wona dum ko wiyata ibada ko tawqifi kono tawra ko non wadirte namnade sababu jarani pourquoi hayre na buche pourquoi suru na wange pourquoi na doge do ala ko ni tawra ko ni lawdindira ko ni nelado jenginiri dum ene wade do non wala fala juna hado bi maana siki ala neddo yaado wadaide ko yete umra o yahay safa e marwa siki ala yaado hajju o yahay safa e marwa furu hajju mako timma dum ene jeya hen bala jeya ko hunde ji tengtude o do fala juna hado wana ikhtiyar no goddi yari jomu na ya yaade tawo wangaaji ala hada ma wangaro gede gotel a ari yidde wadde qiran walla widda wadde ni ko tamattu ko way wonde fof jore nana ari a wangima ndirto ande a wangima suuda yahi safa e marwa a gayni a wadi tamattu maada caggal mudum ha ko wete ayyamu nyalomaaji yeteedi minedi yottima a yahi a fokkiti a harmini ko wete hajju on yahi to wete arafat on garti
tumina on arti wadde tawaful ifada atanka awangino man de wangin danda yihino safa e marwa ko wango gongol tan wadima ko wete tawaful ifada o tan wadafa awata repetition ko wete safa e marwa pasi awadi ne ngarda de nde arda wangila sudu ha gain da wadi umra ma ayihino safa e marwa bi gol don yagol yoni amma no safa man sa arikari yara ko ma yaha safa e marwa ko lawol gotol wadima do wadda kirani wala do wadda to mattu ko gotol wadima amma wango gongo sa ari a wangoto sa yehi kadi arafata arti mina kadi ko wete tawaful ifada dun koy farillaaji diya dun ko ma wade sangane watti don chomchi mo sangane labi don ha gayni don ciagal mo dattin no ha gasi yaade wangi to suudu no labi jeedidi dun don so wada ka hajju ala amma so wangi mo gayni so yidi rutto don yehon der wuro so yidi rutto don yehon ko wete mina kono yehi mina burmo jida nen kono wadda kon yaade safa e marwa on saha don non fala junaha alaykum donon faman hajjal bayta aw itamara walla wadi umra fala junaha alayhi an yatawafa en mo yamira ndo o wangoto bihima e majji ko yamiroore o man tatawwa kalamo beydi khairan mojere fa inna allaha na alla shakirun ko jarno wa alimun ko gandudo anni ya jomum ko yari hen bimana awadi umraji kewdi bimana awadi hajjuji kewdi dum do fof jomirado wi ka beydantero e mojere nde waddande dun do non ko wete ko qa'ida qa'idatul qur'aniyya kala ko yemirda ya wat a wadi ha a gaini a gatti ta wana e dow farillaw de woni ala farillaw wida ala ko joyi wenata e ko nayi wenata wi'a ko ma wada joyi e farillaw ala kono farilla timmi ha gasi kala ko beedida on don naw dun don ko manta tawwa khairan fa khairullah dun ko hejiya ayti zakka ayti sadaqa a wadi hajju a wadi umra ajuli farilla a wadi nafila dun do ene nata e o do aye o man tatawwa kalmu gatti khairan mujra fa inna allaha na alla shakirun alim ta wana ko wada tahdidi ko ko dotta ko ko wadana zamanu e nukku e hay'a dun don wakle ta ke beydata innal ladhina la yaktumuna bina sura ma anzala ma anzalnaku min tipino innal ladhina la yaktumuna bina sura ma dendangal anzalnaku min jippini ko be gandi e gonga walla ma wada tabiidi sudo be ma anzalna yoga ko min jippini aski alla wino ko be mbiyanno ko nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'di be yedda ta fofof gasada kala ko yaade e belade fittaade mabbe ko yidi ko be jabi do non be ngedda kadi ma anzalna yoga ko min jippini e dow anne bebe be walla anne bijo min al bayyinati e dalilaji wal huda e pewal ko min jippini den defte min ba'di ma bayyannahu chagande men yemiri yodum banginane yimbe be bayti wana allah arardo ene wajade yimbe ben wada kanko arardo wadde fresh wana kanko arardo janginde ala ko ja'alakum khala'ifal ard wa wadi onko lomtibe inni ja'ilun fil ard khalifa allahi waday do gobbe ben lomto wadde tanfizi ko wete awamiri hono no kanko allah to woni do no wadi dan noni te allah wonata do no goni den den donc allah yamiri ko gobbe wadde mission donon min ba'di ma bayyanahu chagalde men bangini dum men yemiri yo fenyinane linnaase yimbe be cuuda fil kitabe e deftere he ulaiika na bende yal'anuhum nahudabe allah jumirado tabaaraka wa ta'ala yal'anuhum allah alla nahudaben walla yo allah hudbe wa yal'anuhum en hudabe alla'inuna kala hudobe hudobe be haysinno kuddindi huccinaka e mabbe no arde hadith wonde wata kude ko e modon wata kude to de wata kude bibbe mon wata kude e jawdeele mon wada kude kala ko kursinda kuddi meedani yende kuddi so hudama tan woda to ndi samoy ndi heewi samde no koy beedo waabe ni suudobe gongaaji suudobe halaaji Allah beedo kala hudobo kuddi mun so yottaaki to ndi haani yaade ko doodi araf koy do beedo beedon hudaabe do wadi janguden to qur'aana butalal insaanu ma akfara neddo hudama hoko neddo hudama hoko addane mo yeddude Allah ndew yeddi Allah subhanahu wa ta'ala kuddi fof faandi taade ndi faandi taaka fay ko e makko be heddo en hudabe Allah inuna hudobe hal illa alladhina sunabe yataabu tuubube gobbe mabbe ba'dhum yogay mabbe be toobi be gongdini be ngarti illa alladhina sunabe taabu tuubube e ko be ciudanno wa aslahu be mojjini ko be bonnanno o bayyanu ha joni be finnini fa ulaika na bende atubu min Allah me jere tubu ya alayhi me do mabbe Allah wi ko jabo tubu bu yana tawwabu min woni jabo tubu bu arrahim jurmo todo dum don ja inde makko de wadi reserve wonande jiyabe makko at tawwabu arrahim
no wadi reserve kanko woni al aziz al jabbar al mutakabbir kanko woni jabbar ko yidi wadde wada kanko wete aziz de do inde jomirado tabaaraku wa taala umu sihuri de do fofof donc mbo hulani allah o faamani allah mbo yidani allah o faamani allah kono sa yidi allah tan no sa andi allah haqiqatan haano anda allah haqiqa haqiqa do sa huli allah haqiqatan haano andude allah parce que o andirde ko inde makko e sifaji makko kanko wona tawwab kanko wona arrahim don do ko cagande be e de be watti fenyinde hangande ko be sudanno be haali gonga be haali gonga dum wadi be wi wado bida tubu buye mudo jogarani jebere sona o fenyina bida makko haqiqatan o fenyina o hala warentina sona dum o tuban bonande ndo wadan nonde il faut birso o anda dum do ko deviation wonno ha gasa o hala sona dum be wi tubu bo e ene manki anani wal iyaz billah dun nan eden nyaagi yo Allah jaban en tubu be walla yurmo en kadi o yottina yurmene makko innal ladina bil kafuru yiddube non o ma tubbe mayi kadi e kefraaga ngal o hum kafirun wo humna kambe kuffar ko be hefrabe de be mayi de al hali mabbe be mayi de ko e kefraaga ulaika ben alaihim yo wone mabbe la'natullah walla kuddi Allah wona e mabbe wal malaikati kuddi malaikaji wan nas kuddi yimbe ajma'in kambe fofof neddo maydo ene mayi hawrane Allah ene mayde kefragal biiden ko nene makko horo mu so te ko neddo aljanna hudammo ba makko so ko neddo aljanna hudammo debbo makko so ko aljanna hudammo nde wonno halakota ko do Allah sona kalkido o do o hebata gido mayde kefragal nyalawmo dan o arje kefragal wal iyaz billah ulaika ben woni mudum ko de kuddi Allah e kuddi malaikaaji e yimbe ajma'in خالدين كوب دومو توبه فيها تون لا يخفف عنهم لا يخفف هيفنتاك عنهم غا مبه العذاب ليفت دي حالاده دي ولا هم ونا كان بي ينذرون يؤخرون بمنينه ولا هم يستعتبون ولا بجبنتاك اسكيز الذي والهكم رويته دمون ايها الناس الهنا دويته دو واحد غوت وان هذه امتكم امه واحده وانا ربكم فاعبدون وانا ربكم فاتقون والهكم دويتهد من اله ودويتهد واحد غوتو ونا ديدو ونا تاتودي لا اله دويتهد غونغالا الا هو سنا كانك الرحمن جم يرمند هوبوتوندي الرحيم جم يرمند هيريدي يو الله هنني يرمندي جمكو يا رب العالمين ينغاردي هادو واقول ما تسمعون والسلام عليكم ورحمه الله